Monsieur le Président, yàlla la yàlla may gudd fan may la wér. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mustaqim sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Caggal nde jettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala, julɗen e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam, mboɗo ƴefti konngol salminde e juurade ceerno men ceerno Bashir Muntaqa Ɗaha Cheikh Oumar, salminde e juurade ɓesngu Cheikh Oumarul Foutiyou fof. Enen mbiyata ceernal sernaɓe waliyal waliyaɓe. Noon hannde mi ari addude salminago leydi ndi e jurogol leydi ndi e oɗo ñalawma hannde. Mi ari tottudemo salminago Senegal fof e jurogol Senegal fof, fawde ɗum e juuɗe makko teddude faatude e ɓesngu Cheikh Oumarul Foutiyou. Mboɗo salmina ɓesngu fof e inde makko. Ɓe limama ɗo joni, kamɓe fof mone hen fof e inde mum e yettode mum, salmini ɗum mi juurimama ɗum ha teŋti e porte parole makko hannde ceerno Madani Muntaqa Tall. Mboɗo yettamo kadi e konngol ngol o ƴefti te mboɗani koye ɓernde o itti ɗum ñanden jum ni o haaldiri ɗum noon woni ko jiitumi, ɗum woni ko tawtanmi kala hannde gonɗo ɓi Cheikh Oumarul Foutiyou walla tanum Cheikh Oumarul Foutiyou. ɗum noon yo Allah ɗaccuma ko juuti e jeese men, Allah ɓeyda darde makko. Ko heddi ko mi ɗaccuma jettina hade mi arde e ceerno.